alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof o pindinde ene waseede jojjude reweede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof moren Daaka tago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal Allah yedi en Muhammada. Jangetaaki éthique o woni jikkuuji ɗi a nehdete heen a jimnidete heen a mawlidata heen kono sa ƴeewi denndaangal jikkuuji biiteeɗi janngateeɗe nder école aji en mawɗe so CESTI so ISEC so ISIC denndaangal jikkuuji janngateeɗi toon sa ƴeewi ma taw aɗa waawi wiide joomumen poftinee min diine amen adii wiide ni kala ko jikkuuji biyaaɗe jayndiyanke woto siforo ni ko taw diine men wii en woto siforo ni en limti heen e nder heɓlo ngo jikku maw jikku maw hani hadise o wi en naatata aljanna mbo ngannduɗaa ko foti no gabbel zarra e maw nani e nder ɓernde mum enen so en janngoyi to ko jannguɗen ko e nder école aji mawɗi ɗi wi en ko yo en ndenta maw ko jannguɗen ko e école aji mawɗi ɗi holko wi en ko yo en nunɗu kono école aji tampini koye men hade maɓɓe haalde ko tawa diini men wi en ko ni ciforto ɗon ko ni poɗɗon nundir holko jiɗɗen wiide jayniyankoɓe wonɓe ɓe kala nde en peewani kala nde en nunɗani kala nde en mbaɗani ko poɗɗen ko wadde wona tan ni jayniyankagal janfiɗen gadiɗen janfade ko diine men sa rewi diine o no fotiri ni saɗa waɗa kabaruji aɗa itta heen geɗal diine o ha timma ma andu ndeke kala nde gofɗa laawol jayniyankagal tawat ko a woofi en même temps laawol islamiyankagal ɗum noon koto banggue jikkuji biyaɗi ɗi maw yo ummo ɗon te eɗen gandi maw o mbiɗa sikki o ari alquranil karim hakkillaɓe 498 e bonande ha wonde heen e ko woni heen ko poɗɗen rentade fof mbiyeɗen enen e nder école aji men ɗi janngaten ɗi yo en nunɗu e nder kabaru yo en nunɗu e nder kabaru mo dokkaten o en gonanani ma Samba en gonanani ma Demba e nder kabaru o wadde ɗum ɗon sa ruttima to wiyete ko l'équilibre de l'information ko ɗum janggate to e nder école aji ɗi kono ko tawa jomiraɗo subhanahu wa taala wi en yo en nunɗu ko adi école aji ɗi nana mbi en yo en ndun holko ɗum firtata ko so en jikkima jikkuji diine men e nder diine o e nder gollal men en jikkima jikkuji jayniyankagal wadde hen sahaji ni jarani ko eɗen paggoyo e holko CESTI wi jarani ko eɗen ƴeewoyo e holko ISIC walla ISEC wi jurniɗen tan holko diine men wi ndentoɗen maw gonen yankindiɓe koko janggate to école aji to yeti gonen nunɗuɓi kono kadi gonen gonɗuɓi te eɗen gandi so en mbiyama yo en gonɗu gongo ko ɗo kadi goɗɗum ko janggaten ko saabu nunɗal ngal ina yaadi ɗon eko wiyete jamburagal ha hen sahaji ni namditoɗa hoorema jamburagal woni la neutralité wonde neutre e hunde hen sahaji ni namdiɗa hoorema beele neɗɗo ina wawi wonde neutre e hunde beele Abou Ndiaye almuudo Tijane o almuudo Madina Gounass o beele somo rokka kabaru Madina Gounass ombo wawi wonde neutre jambour ombo wawi wonde neutre ɗon ɗo haali gongo tan o haala ko waɗi ko o haala e les faits ɗum woni jamburagal ngal ɗo jamburagal noon mbawɗa wonde ɗum tan ko nde kalɗa les faits haalde les faits noon woni haalde ko gonɗi ko waɗi ko heddo noon to banggue école aji ɗo ina janggina en ko ganduɗa ko diine adima en ɗum jangginde holɗum woni oɗo kabaru so arema so tawi sa werlimomo e nder rendo ko bonnata ko ɓuuri hewde ko fewnata ko wat feere mofta kabaru o mataw ko diine men adi en wiidi so en gandi ɗum ɗo ko kalaten so en kaali ɗum koko fusata rendo men yo en ndento haalde ɗum woni jaydiyanke o e nder équilibre de l'information omo wiya yo wat jerodiral e ɓetodiral beele oɗo kabaru so yalti moƴƴere makko ɓuuri hewde bonnande makko e nder rendo ngo woni guelo ngal haali nane konngol ina bonno ko fetel wawa bonno ina fewno ko fetel wawa fewno
joni wadde en paami dendagal ko ndaroyete to banggue jikkuji dendagal ko ndaroyete toon mbiɗen tan ko yo en jikku jikkuji l'islam ma taw son mbaɗi ɗum tan tawat ko en jikkimo jikkuji jaydiyankagal jarani ko eɗen tampina koye men ɗum ɗon noon holko firti ko hande e nder réseaux sociaux e nder Facebook e nder WhatsApp e nder kaɓɓirɗe ɗe kutortoɗen ɗe gam egginde kabaru gam yawtinde kabaru gam haalde wadde vidéo ji ne nelda gam wadde so tawi tan wonko dartaten hen goɗɗum ko wona ko ina naftorenno ngo wona jaydiyankagal janfiɗen galiɗen janfade ko l'islam men jiɗɗen wiide ko toɓɓere nde ko nde wotere woto sikku aɗa wawi wadde jaydiyankag an julɗo o saabu ya ayyuhallazina amanu o noon haaldata koye gonɗinɓe sa waɗani ko wiya ko tan firti ko an a yalti gonɗinɓe hankkadi noon mataw aɗa jogui liberté ma walla aɗa jogui repère walla tugnorde wonde kono ya ayyuhallazina amanu kam haaldata koye gonɗinɓe te enen gonɗingol men adi natgol men école aji e janggoyde jaydiyankagal tawde ko ɗum ɗon noon e nder gonɗingol men kala ko eɗen golla hen so en ƴeewima en taw gesa ba hullama ha gasi to banggue diine men so en duttimo e qur'ana so en duttimo e hadisaji dendagal gueɗe ɗe nana jamiri en holno poɗɗen siforade no poɗɗen sifrade no poɗɗen wurdude e nder rendo men beela eɗen mbasa fusde rendo ngo saabu eɗen gandi radio ji e télé ji kala ɗo nanɗa fitina mawni e nder aduna o ko radio e télé addi ɗum kala ɗo leyɗele pussi yimɓe ne keewi rokkude radio 1000 kolin ko kabaru goto information goto 1994 woni sababu jooɓugol fittade 400 ujunere innama aade ɗum noon ko kewi 1000 kolin so tawi en dokkama huɓere wani ni labade en naati nder ina ɓuuɓi ha maayi en dewi ɓuuɓol huɓere nde tan eɗen cikka ko belɗen fo kaalen tawa en dutta e mbaɗani jognorɗe to banggue diini men ganden eɗen jogui caɗele nani kadi no mbiyeten fata bayyanu woni jurnitoyeɗen ƴeewoyen beele ina laaɓi walla laaɓani ruttinti en koye gueɗal gongal to banggue e nder information woni ko wiyete la source en jii hadisaji ɗi ina waɗi ñawɗi ina waɗi gonɗuɗi ɗi ganduɗa ɗi ɓe so kaali e nder hadisa tan ina anda koko gonɗi la source woni ruttorde nde eɗen gandi kala hadise mo kalɗa mbiyata ko rawa المسلم روى البخاري ولا سويا ما قال أبو هريرة بيا إن فتوى ده وند تودك أبو هريرة هالي te Abu Hurairah jangani ni wonde Abu Hurairah wawa windude kono non gongɗugol makko cellugol makko addani en andude wonde ruttorde wona sara ɗum kadi en jangi ɗum e nder diine men sabu ala hadise mo ñieten mo wiyata haalide yo wonan ko kaari wi tawde ɗum ɗo hadisaji ɗini ko ni lelirat enen ni jogoɗen source jogade source noon ruttinte en koye kuulal gongal e nder jayniyankagal bitengal la vérification de l'information walla ko wiyete le recoupement sa wiyama kabaru hunde kewi wuro naggam hade ma yaltinde kabaru o ƴeew holkisade e wonanɓemo e wuro naggam ko ganduɗa toon walla ƴeewa duttorɗe goɗɗe to banggue cewɗe ɗe ganduɗa ɗe so tawi a yaltini kabaru o wonata kabaru penneteɗo saabu ɗum sa yaltini kabaru penneteɗo jibinoyto ko kalɗen ko ga ko nims te kala nde jaydi yanki ari ha yetti nimsi ko haali ko so welama tawi ko bindannoɗo yo hel kuɗol makko so tawi o wonno koye micro yo hel solade makko o natti hankadi yonde tugnorgal ha ɗo ɗo tolni ɗen eɗen jogui tawde ko kaari haalde ina wawi wonde gonga e nder radio ji men ha ɗo ɗo tolni ɗen eɗen jogui e nder téléji men tawde ko télévision naggam haalide ina foti wawde wonde ɗum holko addanta ɗum ko gila ɗum ɓe goni ɗo ha joni soɓe mbaɗi duttorɗe mabɓe to banggue recoupement de l'information ko maɓe mbaɗa ɗum no foti ni waɗirede nde ɓe puɗɗo wiide ɗum ɗo de kewi kono kadi tawde ko kabaru o ina namdi andude beele ko ɗum goƴa yimɓeɓe beele ina nafa yimɓeɓe beele ko ɗum kesum wona heñade saabu eɗen gandi heñare holko ɗum addata e nder renndo heñade e rokkude kabaru tawa a waɗani ko mbiɗen ko fata bayinu woni recoupement a waɗani vérification de l'information ina heewi ko bonnata ina heewi ko kañum fusata renndo ngo
eɗen mbawi wiide e dabɓo enen jaydiyankoɓe ganden aduna keso mo guurɗen o ko aduna penale kewɗe, ko aduna penale dewnetede e karalle kese ɗe ganduɗa ɗe wonno jirata ɗum wona gonga kona wawa yeddude. Saabu neɗɗo ina darna ni ina haalne taw wona kañum woni e haalde. Bayel mbayen karallagal men tolnimo ɗo ina kalna neɗɗo ko haalani to banggue montage tolnimo ɗo ina ƴetta hoore neɗɗo waɗa e hoore neɗɗo goɗɗo. Eɗen jii image uji Donald Trump hen sahaji ne haala pular, eɗen gandi kam Donald Trump nanta pular ɗo tan ina foti en andinde wonde ndeke hakkilantagal e ƴoƴori innama aade andi wonde ɗum ɗo wonɓe ganduɗa ɓe ina mbawi wannude neɗɗo kala hunde, won kadi ɓe ɗum jarani kala hunde. E ɓuuri tengtude e o saaha mo guurɗen e nder leydi Sénégal e fitinaji gonɗi hen moni foof ina jogui ɓe ganduɗa ɓe ko des diffuseurs de rumeur woni ko wiyete nannanti. eɗen gandi rumeur holko bonni e nder diine l'islam, eɗen gandi wolde huuɗ holko rumeur aji gaddi hen e nde wiyete nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maayi gam ustude doole julɓe ɓe gam ɓe hankkadi mbad découragé tawde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maayi kadi hankkadi c'est pas la peine keɗen continue. aɗen gandi hefreɓe mbaɗi on ɗo ɗiɗo rumeur aji ha heɓe mbaɗi découragé koti galleji men. en jii rumeur ko addi e seydina Ummul Muminin e Aïcha mataw ni ne jeeya sababuji jippugol oɗo aya. so ɗum ala tawa ko nelanoɗo yo addoy impôt e wuuro julɓe artira impôt o yeehi yimɓeɓe ne belti e jaɓɓade gamoraɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nan ara ƴettude impôt tan yimɓeɓe jalti gam jaɓɓademo tan o dogi o rutti to nelaɗo. enen de ɓe mbinɗen ɓe tuubi yumi ndeke tubani ɓe murti sabu mi faye wuuro ngo tan ɓe girñiti ɓe mbima ɓe mbarami ayi on eɗen gandi ko ɗum jibine ɗon. eɗen gandi Aïcha muminen eɗen gandi holko tuuma jina holko rewi ɗon ko rumeur, holko rewi ɗon ko manipulation. wadde eɗen paaɓi oɗo yonto kesa mo garɗen ko yonto rumeur, ko yonto manipulation te e nder aduna o hande ina waɗi service aji spécial taw ala ko darni ɗumen so wona sarde nannanti e wadde manipulé. ɓen ɗon ɓe liɓi laamuji ɓe bonni diine e guuri kewɗe, bonni diine o ɓe bonni ɗum ha boni to Makka, to Arabie Saoudite, to Iran e nokkuji gowɗi, to Irak. service aji spécial taw woni ɗumen ɗo tan ko sarde rumeur gam bonnande ɓe wona to diini wona to falluji goɗɗi. wadde en paami hande dadde ina saɗi, dadde fof noon e sadde in jaa ya ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'i fatabayyanu tan dandata en hen. wadde feere tan ha laɓɓikino ha laaɓa ceer. e nder l'islam kadi holliri en kabaru gonɗugol gonga mo kalɗen nane o ina addana en kadi haalde ko faati e hakke innama ade. hakke innama ade noon jiɗɗen haalde ɗon ko huutor onon darnuɓe radio ji ɓe, onon darnuɓe radio ji ɓe, onon gollinoɓe sukaɓe ɓe. yon paam ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi en sa gollini neɗɗo haade warñede makko yorde wat feere joɓama. sukaɓe men foof ko waɗateɓe exploité hande e nder radio ji e nder téléji e nder nokkuji goɗɗi. te so ɗum dokkani sukaɓe mbawa jogade ndimagu wawde wadde jikkuji ɗi mbiɗen ɗiya nunɗude gonɗude fewde hikma o sagesse o neware nde wawa ɗum wadde tawa noon eɓe mbaɗe exploité e nder radio ji ɗi. ɗum ɗon noon ko haalande dendagal promoteur en darnoɓe radio ji ɓe wota ɓe darnir radio ji wadde propagande mabɓe politique tan eɓe kutoro sukaɓe ɓe. saabu soɓe kutorimoɓe ha hankkadi dépassé watti jaggude e gudi tuuba woni hen en so renaki tan hankkadi nattata wawde haalde ko poti ko haalde nde poti nde haalde ɗo poti ɗo haalde. ay nde poti nde haalde e poɗɗo haalde ari ni ko ɗon tonguirten, ari ni gam uddude, ari ni holliri en nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ma nde deke kabaru wonde foti haalede kono kadi won poɗɗo ɗum haalde. yimɓe fof ne gandi, julɓe ina gandi, ina ganduno wonde nelaɗo ko maayowo, saabu ko jomiraɗo wimbo innaka mayitun wa innahum mayitun. an o ka maayo, kamɓe fof koɓe hay kamɓene kayne koɓe maayoɓe.
sahabaɓe fof no gandi ɗum kono nde wiya nelaɗo maayi woodi biɗe kala biɗo no nelaɗo maayi mi hela woodi wiɓe noon kala biɗo nelaɗo maayi mi taƴa te nde ɓe janggi ɓurade ɓe gandi ɗum firti mataw ko kabaru o dokkuɗo ɗum e nde mataw o rokkani ɗum e sahade foti nde rokkede walla taw wona poɗɗo rokkude ɗum o rokki ɗum islam ne jangguina en kadi kabaru won tan poɗɗo rokkude ɗum wona belaɗo foof sara audio wona belaɗo foof sara vidéo wona belaɗo foof rokka kabaru won poɗɗo rokkude ɗum ko on ɗon ñawirteɗo janggo ɗum ɗon ko waɗi hol taƴɗo haala ka Aboubacry nde naati nder urnimo wi a wuuri aɗo uuri a ruttima woni a maayi ni aɗo uuri e nder leydi men en tolnimo e en tolnimo e yidde sernaɓe men ɗen cuusa wiide ceerno maayi ceerno ɗanimo hen sahaji ceerno ɗanimo a suusa wiide ceerno maayi o udditimo yesso ngo o wi a wuuri aɗa uuri a maayi aɗa uuri o yalti pour wadde déclaration en gandi ɗum ɗo fof ko jubbude kollirode wonde haala ndeke won poɗɗo haalde kono wonno foti haalde kono kadi e nder déclaration o wonno foti haaldirde holko waɗi yimɓe gumi Aboubacry kanko woni siddiq kala ko nelaɗo wino o gonɗini wadde o gonɗinɗo kala nde yalti wi nelaɗo wayi ni en jaɓat man kana yabudu Muhammad inna Muhammad qad mat walakin man kana yabudullah inna Allah hayyun la yamut allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof